Muhamat Idris Deby itino hunnama dow ardiɗo lesdi Chadi jeeɗiɗaɓo. Hunde bo nde lortini lesdi Chadi ndin dow laamu demokradiya ɓaawo laamu sojen nguduɓi 3. Moftorde ngam honnuki Muhamat Deby waɗama ha njamena laamorde lesdi ndin ha ardiɓe lesɗe Afrika ɗuɗɓe njaliri. Nder maɓɓe ha be ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu. Muhammad Deby itno roni korwal majum on iga babirawo mako wato Idris Deby itno mo mayi ha babal konu ha woyla lesdi Chadi nder hitande 2021 ɓaawo laamugo Chadi duuɓi ɓuranɗi 13 wato iga nde o jafti laamu nder hitande 1990. Lesdi Chadi laati lesdi aranderi ndi lorti dow laamu demokradiya nder lesɗe 6 gonɗe ha gallure hirna be nanta sakantare Afrika de soje en jafti laamu nder duuɓi 4 tokkindirɗi bo laamata ha jotta. Nder cuɓol ngol ɗum doggini ha lesdi Chadi yande 6 lewru meɗo, Muhammad Deby heɓi geɓe ko ɓurata 16 ha 100. Hunde bo nde hokki mo nasaraku dow daridiɓe e maako ɗiɗo. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yaadi be huwoɓe gomnati maako tedduɓe. Nder maɓɓe woodi ministajo hakkilanki yaasi lesdi Nigeria ambassador Yusuf Maitama Tugga be sawrowo ardiɗo lesdi Nigeria dow ko larani rento Malam Nuhu Ribadu be wakilijo lesdi Nigeria dow lamaru lesdi Chadi hawtade be lesɗe tariɗe wendu lesdi Chadi wato ambassador Babagana Kingibe be ambassador Mamman Nuhu ardiɗo hukuma ngam jahol yeso naɗɗere Chadi wato Chad Commission. Nonnon bo hawrinde man heɓi yaalirki ardiɓe lesɗe Afrika. Nder maɓɓe woodi ardiɗo lesdi Mauritania Muhammad Ould Sheikh Al Gazumi be ardiɗo lesdi Gabon Brice Oligui Nguema be ardiɗo mobgal kawtal lesɗe Afrika wato AU be Prime Minister lesdi Niger hawtade be wakili en lesɗe Arab en ɗuɗɗe. Ɓaawo hawrinde man ministajo hakkilanki yaasi lesdi Nigeria ambassador Yusuf Maitama Tugga andini tefoɓe kubaruji bote de'ende lesdi Chadi ha lesdi Nigeria be ma lesɗe keddindiraɗe be Chadi man. It's very important because Chad sits in between ECOWAS. Lesdi Chadi laati hawrinde lesɗe hirna Afrika wato ECOWAS be lesɗe sakantare Afrika wato ECAS ko ngam bo ndi laati nder dental lesɗe sakantare Afrika amma kadi ndi laati hawrinde buttule ɗin ɗiɗi fuu. Nonnon bo fahin ndi ɗon nder kawral lesɗe taariɗe wendu Chad wato Lake Chad Basin Commission. Ndi ɗon nder kawral lesɗe gonɗe gallure Sahara wato Community of Sahelian State Census. Ngam man lattake dole lesdi Nigeria wallita shanu cuɓol be heɓuki jonde jam ha Chadi. Cuɓi ngaɗama dow jam. Keɓɗo nasaraku bo hunnama dow jam. Lesdi Nigeria seyi, Bola Ahmed Tinubu seyi, kanjum waɗi ma o yaaliri haɗo hande. O wari haɗo na dow darnde ardiɗo lesdi Nigeria tan, ha be dow darnde ardiɗo ECOWAS. Ambassador Mamman Nuhu on latti ardiɗo hukuma ngam jahol yeso naɗɗere wendu Chadi wato Lake Chad Commission. Ko ɗume hunnuki Muhammad Deby waddanta hukuma man nda ambassador. Chad is a very important player in the Lake Chad Basin. Lesdi Chadi ɗum lesdi on kimminindi nder kawral lesɗe taariɗe wendu Chad. Ndi ɗo hokka wallinde kimmininde hedi fannu honuki Boko Haram en. Jotta ɗo ni soje en maari ɗo hawti be soje en lesɗe gallure Lake Chad man luttuɗe. ɓe ɗon jarana Boko Haram kippe ha ɗakki wendu Chad nder taskara konu andiraka Operation Lake Sanity 2.
ngam man heɓugo jonde jam be de'ende ha lesdi Chadi na ɗum hunde on nde Nigeria tan yeloto ha be lesɗe nahiyare nden fuu. The implication for the entire region cannot be imagined. Alhaji Babagana Kingibe lattiɗo jakadajo lesdi Nigeria dow lamaru lesdi Chadi fu wolwani tefoɓe kubaruji ha o andini banni. Chad has been an excellent partner in stemming the inflow of illicit arms. Lesdi Chadi be lesdi Nigeria ɗo mari famral bongal ngal walliti ha fadduki nastinoɓe balmiji karamɗi bananta bundugaji be moɗetekon karminakon nder lesdi Nigeria. Jawmirawo hoynu to lesdi Chadi sankiti hande illa catuka ka fayiɓe iga Chadi man waddanta Nigeria na hunde on nde neɗɗo yelata. Ngam man dalila rento ha nder lesdi Nigeria waɗi Nigeria hokki wallinde bo nde walliti ha heɓugo ardiɗo subtaɗo mo ɗum hunni hande dow darndiyam wakilijo lesdi Nigeria ha lesdi Chad be lesɗe tariɗe gallure wendu Chad. Mi laatake be maɓɓe iga fuɗɗam ha waddugo hande nde taskara man timmi. Alhamdulillahi hande ɓernde am waali hunde samɗininde on bo hande Tinubu wari be hoore muɗum. Bana mi wi tabitingo jonde jam ha lesdi Chadi ɗum rentuki neɗɗaku be de'ende lesdi Nigeria on. As I say, Chad is very critical to our national security. ɓaawo mayde ardiɗo lesdi Chadi Field Marshal Idris Deby itno lesdi Nigeria hoosi teddenga waɗugo hawrinde ha Njamena yande 20 lewru Mai hitande 2021 ha lesdi Nigeria man hutiniri be hawrinde man ewni lesɗe duniya wallita hokka baawal ɓaawo dow taskara lortingo lesdi Chadi ndin yaago laamu demokradiya nder duuɓi 3. Nigeria waɗi non on bo ngam andugo de'ende ha lesdi Chadi de'ende on ha gallure nden fuu ko lesdi Nigeria be lesɗe gallure man fuu ngeloto jotta hunnuki Muhamat Deby waddan rento be de'ende ha Chadi majum ngam kanjum laati rentuki neɗɗaku lesɗe gallure nden fuu. Iga Abuja, Umar Aliyu, KOODE Radio International.